hey an neddon ke o an kaldem an kedido kan o an kaldemi an bajami ndaru wa suratul fatiha de ndaru jangu suratul fatiha de ndaru andu suratul fatiha de commerce ma randi ad andi commerce ma marché ngaji ma fuda andi geseji ma galleji ma robe ma bibbe ma fuda andi ndeno ndaru pama suratul fatiha de dum بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام مجوتي ومفهوم لندك جموج مرون جدو من سكيك مرون عمر يحيى نادي ومكون مالي ورتو دي مرون كاسي لنو سكرابي handen eden tawa e le soude e studio meden dou won konna 28 o konna do sakirabe mi gardo fami wajono en mi gardo fami jippina haqqillaaji men e diina Allah ka eden kani wajede de sabi annabiju sallallahu alaihi wasallam Allah wini mo le qur'an wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin muhammad micintin gongol ana nafa mu'minin ndeno min dumi jotto ele studio meden konna 28 do ele ngeni meden konna ndi mi micintina en ko Allah wi e ko nulado Allah wi jonde meden hande de hawri ele lewru korka hebi balde jeego hitande hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ujunere temen nay e debbe e joyi hawridu les 15 3e mois 2024 ndeno e do majjun en yetta Allah e do majjun en yetta Allah kase yettena Allah en kibbina yettango Allah subhanahu wa ta'ala sagrabe Allah wi le qur'an la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi la shadid Allah wi so yetti kan mi beydanano so njankiri kan andon na wiide jukunga mi Allah ana satti fasen sagirabe jukunga Allah na satti da sagirabe jukunga Allah na satti da wallahi so Allah jukima saki kam amata na buba ndeno ndente de yude jukunga Allah ngetten na Allah fa hewa Allah beydana en majere ndeno anden na Allah na satti jukungu ndente de yude jukungu lan alislamen mbimi ko jidi mi wajanaade e do mudun handen so Allah jabi e to suratul fatiha suratul fatiha kanko woni sura arande e le qur'an suratul fatiha kanko woni sura burdo suraji alqur'ana di fuf ndeno ko heewi yimbe wonton suratul fatiha mabbe laaba ko heewi yimbe du wonton be mbaw be anda koro suratul fatiha suratul fatiha ne ere andi jangude mo le julde wajibi no farila non du jiade le farilaaji julde ndeno wajibi non mbaben na jangude suratul fatiha ndeno du tinno den pamen na koro suratul fatiha sabi sahabbiri awi a julo sanati jangude suratul fatiha Allah kaldata ada yatta hen Allah ndeno du ada halde hen jomirado to do so fi o non wordi tinno den pamen na koro suratul fatiha dum buri moƴande en de sakirabe en keddata ko dode en dumata ko dode hay koy ko lati bangal dina meden tinno den na pamen na fa gasa sa fama dina ma a mursati sa fami dina ma alhamdulillahi rabbil alamin ndeno su yama suratul fatiha en jangan nane taf suratul fatiha woni bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نويتي سورة الفاتحة سكرابي
أبي آل سلامينون أرجب ورد فا ما يتايا واوا سورة الفاتحة عند سورة الفاتحة يحال الله نون عند سورة الفاتحة يقرآننا سورة الفاتحة أجمرادو سعد جولة جنغ سورة الفاتحة نكبر لامبيدا الله أكبر سورة الفاتحة هون كو جنغتا ko sabi a jangata suratul fatiha fala yoga woy e yimbe sana janga suratul fatiha afami so be njotti an'amta be mbiya an'anta wala tode yoga du so yetti ghayril be mbiya gairil wala tode kakile dun sakirabe jangen na fa gasa pamen na ko suratul fatiha du fa gasa dum won ko darde telen انكتيني دو كان جونا آل سلامنون سا آل سلامنون دارون باوا سورة الفاتحة سا آل سلامنون باوا جنبو دي سورة الفاتحة دارا باوا جنبو دي دون دارا دون باوا فامو دي تفسير من دون كرم سينجيبي كرة سورة الفاتحة جوني سينبيه إتن امباما جاكا سورة الفاتحة جاكا حال الله نون جاكا الله دو كالدتا ten koro mun jewe sabi en bi e do mudum bagete bismillahir rahmanir rahim bismillah en pudiri barke inde allah ar rahman kanko won johinne kublo allah kay kany won johinne kublo hinne mo kan hubi en fuf o hillaka al islam o hillaka kafir o hillaka adarewmo hillaka rewatamo hinne adna o kay anda wiide hokkan goto fu ngedi hokkan goto fu ngedu mudun he dum woni ar-rahman ar-rahim kanko jo hinne kertudo to lakarato hinne lakarawoka mu'minen tan kebata fasigi wala hen jahil wala hen nafigi wala hen kafir wala hen ar-rahim oka hinne mu'minen tan won kinnetebe to lakarato deno sadid nadde le hinne ar-rahim o lata mu'mini de gondin allah de andu allah kula allah dewa allah sa andi allah ahuli allah arewi allah le hinne ar-rahim o anata deno mu'minu duf al-islam fu e mu'minu fu no hani darde yalla nanata le hinne ar-rahim o ah sakrabe kangor jo hinne kerti to lakarato sa yiwi to nje hen yaso mbiyenna alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu tentengal jettoje mobgal jettoje kala jettoje fuf dum woni alhamdulillahi alhamdu tentengal jettoje mobgal jettoje lillahi fu an woden yalla dum won korom alhamdu jettoje lillahi an woden yalla rabbil alamin allah jon tege foji o allah jon tege foji o kanko tagi tege foji di fuf kanko je tege foji di fuf kanko ittidi yude basal so mo waddi di e godal dum won ko mbim ko koy yimbe be jabanay allah yimbe biibe kanyum allah wala todu yimbe biibe adna immata ko dum kiba ko hono ko wiyete allah ko fuupene jankirbe dum be tinno be mbawa sakude mayde ayo sa da yankir wiide allah wala to a jabanay allah ko allah pene non qur'ana pene non nelada ko muhammad pene non soni a fenni di kudde fu tinnoda pati maya wawu sakude mayde de tan tibi min ga dum tan biya man wawu sakude mayde pati maya neno sa wawa rew allah gondin allah gondin dewter allah gondin annabaajo allah dum nelada allah muhammad sallallahu alaihi wasallam nelabe heddibe fof deno mbiya alhamdu dentengal jettoje mobagal jettoje lillahi na wadani allah rabbil alamin allah jontege fojo arrahman arrahim kanko on jo hinne kubdo kanko on jo hinne kertido kanko allah allah woni biyetede non koy sakirabe arrahman arrahmanir rahim kanko on jo hinne kubdo kanko on jo hinne kertido dum woni allah subhanahu wa ta'ala malik yawmiddin na maliki yawmiddin didde fan wi'e kanko woni mardo darangal kanko woni lamido darangal kanko allah subhanahu wa ta'ala iyyaka na'budu allah am pay men dewata men dewata tur men dewata ginnaji men dewata sedaniji men dewata jidadi an allah tan men dewata min dewata malikaji min dewata nelabe dewal ngal ka an allah tam men gadanta min dewata yite min dewata nangi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu allah am pay men paftorto korom am men dardata fabang faba dame ya joma men allah subhanahu wa ta'ala ihdinas siratal mustaqim ya ahlu men ilawul pocingongol allah
يا هندو من إلاول بتشينغونغول إهدينا صراط المستقيم يا هندو من إلاول بتشينغونغول صراط الذين أنعم الله المدد أن أمت عليهم بنيمين داي دومودم ب أولاول منكم يبي كندا ميمودم بنيمين داي دومودم ب من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين كجيا يا النبابة إنلاب إنغونغيرنتب إشهدون أولاول منكم يبي كندا ميمودم الله أموني سراط الذين أنعمت عليهم لاول بي نيمين داي دومودم ب غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله hono lawol yimbele be majjinda e kay yimbele be tikki be tikkuda e mudum be par ngatame e lawol mabbe ghayril maghdubi alayhim tana lawol tikkana be dum won be tikkuda e mudum be dum won yahudi en ko be zifien par ngatame e lawol mabbe wala dallin e kay be majjinda dum won annasara en dum won kristien par ngatame e lawol mabbe kambe dum par ngatame e lawol yahudi en par ngatame e lawol annasara yahudi en be ngori zifien annasara dum gon kristien allah par ngatame lawol mabbe deno sakirat o woni tafsir suratul fatiha hey an neddonke o an kaldem an kedido kan o an kaldem an bajami ndaru wa suratul fatiha de ndaru jangu suratul fatiha de ndaru andu suratul fatiha de commerce ma randi ad andi commerce ma marché ngaji ma fodandi geseji ma galleji ma robe ma bibbe ma fodandi neno ndaru fama suratul fatiha de dum yo hal allah subhanahu wa ta'ala wallahi sa fama yo do sura mbawa janga mo fagasa fama tafsir mako fagasa amata na buba neno ka sede ko kebuden ko alhamdulillah rabbil alamin won ko kebuden ko lati hen bangal nyenyal to allah yuri ko lati hen bangal bofi to men iwri yo allah hawrindini e sawaba yo allah hokki en barajum neno allah wa en nana jaba tiagal en nani tafsir suratul fatiha e kan jande suratul fatiha neno mi jangini en suratul fatiha en nani non suratul fatiha jangirtede bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ni jangirtede وانا ياك نعبد ياك نستعين ده وانا ان انت ده وانا غير المغضوب ده وانا نويت ده نوبير مي جوني نو ويرته باميرانو انن ناني رانون نينو كو كو جوني كو ان درنان دو تفون الله هولي ان وقتي غدو كاسه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته